ها كل يوم ربنا في شعاني واليوم أبدا شعنا ذا شان. Dina ngarat e Ceerno Cheikh Cheikh Tidiane Agne Cheikh Tidiane Agne en garata makko kangon kadi mbawen kadi hebde tarikh jinnaɗo men Ceerno Doudou Agne machallah ɗo e Tamba so haalama tan bandiraɓe kala en nana kadi tarikh makko e nana kadi gonka makko e Tamba no wondirno e Ceerno Bocar Hassane no wondirno e Ceerno Aliou Bary e no wondirno Ceerno Hamidou Dia ɗo e Tamba e Yamloto Ceerno Jumma Seydou Ceerno Tidiane bisimilla. Rajim bismillahi rrahmani rrahim. Jinnaɗo Ceerno Doudou Agne kanko Allah waɗi aduna are aduna ko 1909 o are aduna 1909 joni to Gawol wuro ngo wiyete ko Gawol eyyi kanko jinnaɗo makko gorko o wiyete ko Moussa o wiyete jinnaɗo makko wiyete ko Labouda eyyi Labouda on immi ko Dumga eyyi joni noon Allah waɗi kanko o heɓaɗo Gawol ɗo ɗo no woni wonde jinnaɗo makko omo rema ha o yonti yo naat jangde o naati jangde seeremɓe makko ɓe ko ɗiɗo Ceerno Bocar eyyi Ceerno Bocar e ceerno goɗɗo jangguinɗo mo ne wiye oɗo nono kadi el fekki Cissé Agne to Gawol kamɓe fof ko Gawol ɓe jeeya eyyi joni Allah waɗi ko toon o janggi ha o janggi ha o ɓaari ha o janggi ko jangganno fof joni noon Allah waɗi kisa o wayni jinnaɗo o wi joni omo yiiɗi ɗannade eyyi ceerno eyyi joni noon ɓe ndemi o wi mi ñaguima noon an o sa yeehi an sinno remgol ne rokka hunde foof tawata ɗo ko état uji kono mi hankkadi mi an mi yamiremi wota rem eyyi yo wota rem ko ɗum ñabirmami joni noon nde Allah waɗi bammakko ne ɗo Ceerno Souleymane Agne wiyete so umminoma Fouta so ari ko ɗo galle bammakko ɗo wonanno Ceerno Souleymane Allah waɗi noon ko ɗo wonanno hay so ndungu ari hankkadi omo yahanno omo arta kono ha ɓooyi hankkadi o jooɗiɗo Tamba ɗo eyyi kanko noon meccal makko ko jennanke wonno omo ñoota ko ɗum wonno meccal makko joni noon hankkadi no o jooɗi ɗo hankkadi eyyi galle Ceerno Souleymane ɗo ko ɗo no wonno kanko ɓeɗo seeremɓe fof Ceerno Mouhamed Saïd so arino Tamba ko ɗo galle Ceerno Souleymane ɗo wonanno eyyi ɗon no Allah waɗi ko ɗon Allah hollodiriɓe hankkadi o yimo hankkadi o jaggi e ɓerde makko ko oɗo woni ceerno makko eyyi ko oɗo Allah wi ko o woni ceerno makko joni noon ko noon Allah waɗi ha kadi kanko o jebbili hankkadi Ceerno Mouhamed Saïd ko ni o wondiri makko eyyi ko ɗum dal addi wonde mo Tamba ɗo ha Allah waɗi minen fof min jibinaɗo ɗo Tamba ɗo eyyi ko ni dal Allah waɗi eyyi ko ɗum dal woni ko Allah waɗi joni noon Allah waɗi kisa o ari o woni ɗo Ceerno Bocar Hassane Sy e Ceerno après Ceerno Hamidou ari kamɓe fof ɓe goni ɗo eɓe ballodira ɓe goni almuɓɓe eɓe ballodira kamɓe fof ɓe goni ɗo ɓe waɗi tamande wotere eɓe ceerno mabɓe ko Ceerno Mouhamed Saïd joni ko ni ɓe gondiri kala ko ummi ka Allah waɗino kanko kala ko liggete e dental heeɗo Tamba ko kanko Allah waɗi barke hunko kala ko haali yimɓe ɓe fof jaggan ɗum hayso ko haalis ne darte e dental he
ko kanko woni ummoto kala ɓe haalani fof addu kalis kala no wi fof ko noon no waɗite Allah ne waɗi hunde ko barke ko ɗum ko ni dal min wondiri ɓe gondiri ɗo ha no Allah haaji a ajiri ni eyyi Allah waɗi kanko o woni ɗo gila nden omo woni ɗo omo golla diine omo woni almudo ene hitande wotere taw kan kadi jiiɗe ɗe gustima min gummiɗo ceerno Amadou Agne to Dakar on so yehino sodda kaɗa andi kanko Allah waɗi nden ceerno duwaw Daka o ceerno ko kanko rokkuno so wajifa waɗama ha gasi kanko duwatano Daka eyyi joni noon hankadi nde wonno hankadi o ronkiti joni noon Amadou Alassane on Agne joni noon o wi haalani o wi ko garowo duwaw eyyi ko garowo duwaw joni noon yo on neldumo oto Allah waɗi kisa on neldimo oto ko min arde oto he Allah waɗi min gari ha min jetti juma o mbimi baba aɗa yaha juure o wi aɗa yaha juure adne o wi neɗɗo ne ara ha Madina ceerno mum ɗo leeliɗo wasa duwade min kam mi yaha mi duwo so Allah jaaɓi joni ko min jaggumo namnomi ha to juma ɗo o juuri eyyi waɗi woni hitande wotere taw nden min ɓooyi Allah waɗi nden taw ne wuuli Tamba ne wuuli o ummi o nani ceerno ari ummi toon ari waɗani hay cakkal o waɗani ko gara wutta mawɗo o tan ɓorni joni noon ceerno wimo ceerno Doudou ken ɗannotoɓe de ken jahoɓe Fouta o wi bisimilla o wi hay mi rutata ko galle no waɗani cakkal ko noon o yadde ceerno ko nden wolis makko ko nden nelda toon o heeɓi wolis o kono o wi min kay ɓaade Allah waɗi a wi ken jahoɓe mi rutata ko galle ko ni ɓe jaari ɗon Allah waɗi ko mbiyata ko ceerno Bocar Hassane Sy e ceerno Aliou Bari e ceerno Hamidou Dia Allah waɗi Allah moƴƴini almudagal maɓɓe Allah waɗi hakkunde maɓɓe ko goto haali fof heddiɓe ko ɗum kaali joni noon o woni ɗo ni ɓe gondiri ha ɗo Allah haalni ɗo ko ni kanko Allah waɗi o yalti aduna ko 1996 o yalti aduna eyyi ko ɗum dal wonno ko kalame makko ɓeydo hen seeɗa ceerno ceerno Cheikh Ahmad a jarama Sata Diane a jarama no fewi haala mbarka fayida a siftini en ceerno Doudou Agne ko mawɗo e nder dental Tambacounda kanko ardotono iidi o iidi fof kanko ardoto ɗum ko neɗɗo cuusɗo gonga aɗa yiɗimo o haalante gonga aɗa añimo o haalante gonga o hulani lawmata laayim felore pelowo ala ko huddi ɗum e diine Allah he dental ngal ɗo en paami ko fitandu wotoru wonno ɗo hen Alaji Mahamadou Saïd ɓe o itti ɓeeɗo ɓe kalɗen ɗo ɓe nokkuji certuɗi ɗi jiida o rendiniɓe ɗo woni tamande wotere ceerno Doudou ɓuri woɗɗude hoɗorde e galle ceerno Bocar hoɗi ɗo dental ngal hoɗi ɗo to hoɗi to ene yarane fodde kiloji 2 walla 3 walla ɓuura legal mon to kono ene famɗi subaka mo finata o dawani ɗo so dawamane kadi ko ɗo ñallete mi haalnima nane bottaje ko ɗo hen ndekete koɓe gurno ko gurdam iman billahi haqqan ñembuɓe sahabaɓe nelaɗo Allah no gurdirno e nelaɗo Allah kala pinɗo fayata ko e yeeso nelaɗo Allah ɓe joddo e mumen haalda e mumen o haaliɗo henna ceerno Doudou no duwortono e Daka Medina Gounass ko on joguino ɗum haqqan tene kadi duwowuji on saaha hawnaki wastaɗo mofti e enregistrement ji sabu saaha fo aɗa yiya enregistrement mo a sikkano
won jogiiɓe eno bittirton ni kadi ballen en hen ha beele en koccan en hen ɗe gueɗe ɗo henna Madina so oto fini ko damal galle Ceerno Bocar ɗo woni tufde Madina Gounass ɗo jahowo Madina ko ɗo ngabbirta gila bammum Ceerno Mouhamadou Lamine Sow en Baba Demba Salamata Harouna Sy en Souleymane chauffeur en chauffeur Ceerno Diouf kamɓe fof ɗo ɓe garanno ɗo woni Madina Gounass Tamba Madina ko salndu e palal ɓe Amadou Ndiaye rahmatullahi aleyhi ɗo wonno joguinoɗo bitik Ceerno ko ummi e jardin ngaji ko kanko yeeyano firwi o ko Amadou Ndiaye jimananoɗo Ceerno minenne koye amen ci jimri majmuul kasayid komin mbawi hen koye makko min gadi nande on saaha so mawludu ne waɗa ɗo e caali he ko kanko hufanno ɗum ha weeta alhamdulillahi rabbil alamin min jettima no fewi min jetti Daka FM nde ɗo darde timmude e ngal ɗo gollal min mbiya on noon koto yo on ɓeydo sembe e tinnare e ko mbatton ko on ene yooɗi on nawri dental yeeso yo Allah nawru on yeeso ɓe jaahi rasulillah o haalani min o haalani ga o wi nde wonɗo ceerno galle ceerno ba makko ceerno Souleymane o wi ceerno Alaji Ali o wi on ari meeɗi arde ɗo tawimo ɗo o wi ɓe gondi ɗo Allah waɗi kisa ceerno Alaji Ali wimo yo ƴettu satalla o ƴetti satalla o wi ar ɗoftam ɓe jaadi ha ladde to o haalanimo ko haala fodno haaldude makko fof o haali ko ni oɗon mi yejjina on qissa kono ko ɗum kadi o wi o Alhaji Ali o ko nden o andi ɗum eyyi ko nden o andi ɗum ko nden o gollodiri e mum ceerno Alhaji Ali eyyi Thiam o ko ɗum dal wonno alhaali o joni noon mi neɗɗo wawa andidde foof ko andan ɗum ɗo haala tan ko heddi ko kadi ko ɗum ɗo ko ɗum dal woni ceerno Doudou Agne kanko wona wona Doudou wiyeteno ko Mouhamadou wiyete inde makko Titi ko ba makko wima ko Amadou joni noon mo joguino tani ko goto ko on hankadi watti widema Doudou ko ni Allah waɗi kisa nden ko nden inde ƴelliti hankadi yimɓe fof mbatti widema Doudou aɗa andi inde taniraɗo walla yummiraɗo ko ɓurete haalede ko ni kono ko kanko ko Mouhamadou wiyeteno ko ɗo bamma ko wima ko Mouhamadou eyyi ko ɗum dal woni alhaali o minen calmina on Daka FM vraiment minen jinno hebde ɗum ɗo ko ɓooyi pour min mbawa haalde ko min gande e jinnaɗo o ceerno Doudou kono ko Allah hande Allah waɗi min keeɓi haalde makko komin gandi ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah rabbil alamin yewtere nde waɗi fayida mbeɗa jorti kala ko jinnoɗon hen Allah rokki on saabu kadi alhamdulillah weltare dañama no fewi eɗen ñaago Allah tan yo Allah nawru radio o yesso yo Allah ɓeydu sembe yo Allah ɓeydu kattan yo Allah nawmo ha min mbatta heɗade mo ga minen ko ɗum manquiri min omo manqui ɗum ɗo ene manqui yettade ga so noon yettino kam ala min ngala radio goɗɗo sowona kanko ne ñaago Allah noon yo Allah junnu enen gurdam ceerno yo Allah junnu enen gurdam ceerno yo Allah moƴƴin battane yo Allah junnan en gurdam ceerno ha juuta enene kadi yo Allah waɗen almuɓe makko ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno accata hakke tan woodi ko jegginmi seeɗa nde wonno onon on arino to warsa ceerno to woodi ko woni sababu on warsa hande so tawi ceerno Aliou hettoyi toon ko Allah e barke Allah e ceerno Bocar Hassane barke Allah e ceerno men nde wonno on warsa ko Boumankan wiyeteɗo mawnirawo Boumankan ne wiye Sanding kon ari subaka law taw ɓe juula fuji ɗum ɗo fajiri ɓe jalti to jama ɗo tan kanko baba e ceerno Bocar Hassane e ceerno Abou Sam e ceerno oɗo Sandi mboron warsa o ari wi ceerno Bocar min noon miɗo jogui warsa miɗo yiɗimo yeeyde o wimo ko jelu o wimo ko 500 ceerno Bocar wi ceerno Aliou sood o wi e ceerno mi ala kalis ceerno Bocar itti ujun 200 e poos mum
ceerno Abou Sam itti 200 baba watti en 100 ceerno Bocar totti sandi wimo nda ceerno Aliou soodi sande o warsa o wi ceerno Ali ko warsama hankadin sood o ko ɗum addi o warsa ɗo ko ɗum addi ngal leegal wiyetegal ɗayboto eyyi ko ɗon neɗɗo wonno ko yeggide seeɗa nde wonno ɗum ɗo fof kadi koye gollodiral mabɓe kadi on jamaɗo on jumaɗon mo jiiɗo noon ko ceerno Bocar jiidimo e yamirore ceerno eyyi ha hande leegal ngal wonti ɗayboto ɗum ne kadi ko ceerno indigal eyyi ɗum ɗon ne kadi koko fonno yewtede men ɗes yeggidde seeɗa tan ceerno en acca hakke nde wonno leegal ngal hande ceerno Ali ko toon o wattini eyyi ɗum ɗon kadi woodi qissa goto o rewnoɗo hakkude makko e ceerno Ali e ceerno Ahmad Boyinnaji e ceerno Ahmad Banaji e ceerno Abdourahmane Banani o yiɓe meeɗi arde ɗo to galle Alaji Idouane kanko e ba ceerno ɓe yeehi salminoydeɓe o wi nde ɓe yetti ɓe tawi ɓe mbaɗane ataya ceerno Ahmad Boyinnaji lowol ari o yari ha kas o yetti hakkude o totti ceerno Bocar on yari deuxiéme ari o yari ha heddi seeɗa o totti ceerno Aliou baba yari tan o wi ceerno Aliou a faami o wi e mi faami o wi hankadi o wi ko nde leegal ngal sinthia o andi ko on tottunomo ataya ko o faami holko woni sababu mum eyyi assalamu aleykum no cirama konngol ma cakkitingol tan hankadi sono amin beltima nde tawno en gariɗo en gubbiti ko heewi ko ganduɗa so moftama en nafa janggo nde tawno andude gurnameje mawɓe ɓeɗo noɓe gondirno e hakkude mabɓe eko ceerno wanno e mabɓe ko ɗum ma wonan yimɓeɓe deftere mawde kono naftiri yimɓe janggo no ceerno Mouhamadou Siraji Dia wiiri ni mawɓe ko Allah waddunoɓe hen goto fof ko timmuɗo to Allah ko timmuɗo to gande bindi kono a wawa andude ɗum e mabɓe nde tawno hen goto fof addu ko jogui ko watti ko goɗɗo jogui ko ɓe ndendi timmi ɓe golliri ɗum sunno ɓe golliri ɗum diine o ɓe golliri ɗum ko dental ngal yahanno ko koyɗe muɗum ɗum noon so wayi noon tan so yimɓeɓe hande so jangge ɗum tan maɓe gandu almudagal ko nafata ko saabu ko almudagal hankigal ko ngal timtorte hande pour wawa en nafde gurna men hande e janggo foof ceerno Aji Mouhamadou Seydou Allah waɗannoma ko ene satti ceerno rendino ko ɓiɓɓe Fouta te ɓiɓɓe Fouta ɓe o rendinnoɓe ko yimɓe anduɓe ko roroɓe nder Fouta calɗi Fouta ɓe ko ɓen Allah waɗannomo ko ɓen o golliri dental ngal ɗum waɗi dental ngal yowɗi ngal wayno ngal wayni hande ɗum waɗi ngal rendini ko ha wayi kala ɗo mbiɗa ɗaɓɓoy ko way noon ɗeɓat sattude yiide no tawno ene yooɗi ene feewi ala fof ko manki henete en jetti Allah noon en jetti seereɓe men ɓe gila to ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tijani Ba ha e khalifa hande mo joɗɗinɗo mawne meɗen ceerno Ahmadou Baro no tawno lomtade bammun ene satti kanko noon lomto makko ɗo e dental ene timmi ene yooɗi a wawa yiide hen so wona ko feewi kala ko o golli hen koko bamma ko gollanno hanki tan o dari e gollude koko ceerno yinno e ceerno Bocar ko tan o dari e gollude darde nde noon ene tiiɗi ende satti kono kanko Allah no hoytinanimo ɗum to banggueji ɗi foof saabu oɗo galle ko rondi ko sa welama mbiya ko dental ngal fof woni ɗo saabu kala garɗo faade Madina Gounass ko ɗo woni duƴƴorde koɗo garɗo foof ko ɗo woni miskino o koɗo garɗo ceerno ko ɗo woni sarifaɓe ɓe eɗen gandi noon rondade ko wayni so Allah hokkima wawde rondade ɗum te moƴƴina gonɗo jogogal ngal ko Allah weela waɗanma hono noon kono ko duwaw barke jinnaɓe e seeremɓe waɗi ɗum on martaba noon e ngal dokkal noon eɗen ñaagui jomiraɗo yo Allah ñibɗugal ɗo ñibnagal e dental ngal ndo ceerno Bocar wondinno e mawɓe wonduno hanki ɓe ko ngal koyngal o wondirɗo hande ɓesgu mawɓe ɓe wondunoɓe hanki ɓe o waɗata ko ɓen ganda o watta ko ɓen tinani kala ko waɗomo rendi ɗum mabɓe nde ɗo jonde hande noddi on sifa omo wawno joɗa tan haale dental ngal e ceerno Bocar kono kala komo waɗa o waddata ko goto e mabɓe foof hay goto hen foof ko ma tina ndo waɗa nden darde noon ko darde yorde kadi ko dongal cattugal rondade surtout jamanu hande o taw eɗen gandi hande jamanu o no wayni kono Allah waɗanimo ɗum ɗo tawno ɗum ɗo fof noon ko tampere Allah e tampere jinnaɓe waɗno ɗum yo Allah accu ɗum ha juuta hakkude meɗen Allah reena koɓe ndenno Allah hoytinanaɓe dongal ngal assalamu aleykum wa rahmatullah ها كل يوم ربنا في شعاني واليوم أبدا شعنه ذا شان